Djibril men société ndiaten koy dahanya daha hande hol ko gaddanda men Kalidou Amadou Ba en pudder ko faté régulation woni wottudugol e lawol bédo e jangobe taw non en jogi cadele ko wité kayitaji ko faté état civil en wayno jagordo kalfinado ko faté den gede hokki jetti yemirore taw non yemirore ummide horeji jagordi ndabe mbadata fere kay ha bédo suka be ngala dum bawo jeyde hen ndabe lijidot dum kanko non jagordo holdi worobe examen woni worobe kawgal hikabe be ngala kayitaji be fuf ma mbade recenser e dido dumunaji kambe pop kay mabbe je examen ji haysino mabbe pewnen kayitaji do e den kalen e goddum e ko faté ha joni rubrique men société o kay ko agent immobilier taw non o mo wié estandigoro tandigora ndiafodon kanko non ko agent immobilier ndo dari ala bar chadele kay e makko wondude e odo Abdallah Bé ko kambe ligutno ko cagalde Abdallah kay yi yabande hore mum ko kanko kay waddi plan e wibi ha ben badi ma kambe yole ma en gartu hen jehen ha ton to gananda horma woni kolda non ko o mo gananda horma kanyum woni ex gestionnaire de la région médicale mo kolda ko kango kay dumba dubi joy wondude kay e amanduji cagal de o jagira ko wite détournement wondude kadi e wutirade kaytaji ngona lawol ma en gartu hen e faccirugo kal amal ba dum gaddan non bandirabe ko faté société tigi da haña ko adif ko biida ko problème de bibbe men wala miñiram men badra men dañi ko yowti e wadobe examen je kayitaji jibinande lamgu etti hen pilité peñe bele men baw yubinde kaw gelaji di woni concours woni examen ji di examen et concours beto ji di quoi beto ji di examen et concours no bidani Moussa Bala Fofana den gandi kam ko ni jagordo kalfinado gede ko faté den collectivité territoriale odon fannu o holliri tigi oro saha kay dum non ko cadele gonande besbuji di en kale dum do dedo balle wonde suhaabe hewbe taw ngala probleme cadele ngala probleme jogi probleme kaytaaji kanko non wi e conseil interministériel taw non ko heblanade concourage wondude e examen ji modo jagorbe woni horejo jagorbe holliri tigi yobe njaban dum no yaawi eno yaaciri ha beden suhaabe potani wonde victime e ko faté chat erreurage di parañ men badi wala erreurage di gollotobe hen be badi jonne non ben yo mbade fere fof ha mbaw jeede hen surtout non wonbe classe sim 2 wondude terminal be ben ministre kam ben buuri halde inde men donc oro saha en wayne benen kuccat dum no feewi hay sinno ko e ngal non dawal do e examen ji concours ji taw joom men jugement ji wondude e net kayta no kam ni tigi da haña Alassane Kalidou Ba en bismimdum ko janal wadede kabruji ton to ayawo halide nde woni radio to Alassane an wayno kam cedel kayta won ko ngurda hen tigi cedel kayta ji won ko ngurni hen ngur men vraiment tardimi no feewi ko dum saabi mi kam so hala kayta ji kalam tan mi dillat en tout cas cadel de ene kewi gila to bangi fuddorto to hayato bangi fuddibo do de jangi mum be ben dur wawde tambuten en tout cas lamu fur jettude peje mudum e pecciorde mudum al hali kaytaaji kam regle gasa ha labu dum non alay sago wade ko wite ko numeri dum don ma wallin no fewi gere gongal to bangi cadel kaytaaji to ino wadi to fannuji didi ino wadi fannu gorto mo ganda won hen barante ko kaytaaji di ganda mojjani taw gord gardido no kañum so fewnima kayit waranma hen numéro taw ko numéro janan won hen ala fof no to bawda reftu taw do numéro wonto gong on joni de garda fof on way signinan dem keba kayit moins de 3 mois ja mais so yi extrait voilà so yi ha ummi mo don non hankadi sa ayde tawtu don god on wawta signinan dem wawta hebde parce on so jewi taw don ko registre god ko dum do woni problème goddo problème goddo non ko jogoda kayit ma numéro ma mo jenda hore ma taw an jeede itte watte e numéro god men kadi heew kadi ina dañ hen problème aji taw sa adina de hebanno extrême yo non garta jida hebde extrême donc dum non fof ko problème aji ganda ala sago ma chafre gere gongal ko wonbe e état civil aji ben kadi yo labdeeti so net ari yettu tamaade jilano da dum ha yita ayi minando jani do jogo hedde 5 extrait taw nde ari fof wi min donki yitude extrême de joom ya fewnu ya god taw non ko manku tan yilade yobe labe hen deede be labe hen deede be balla dum tigi dali est ce que dum hawnaay hande on est au 21e siècle hande est ce que jihnaado no foti danji bi dum welti no ha wasa danje kaytaaji souvent na hawo hawo men quoi ara andi fotani wonde ni sabu jamano do do tolni kam tout est avancé donc so jamano na yaha c'est bien normal yimbe be mbaawa yaadude e jamano parce que do ayet saw wala wona jignaado ma debbo wala ni jignaado gorko tawoni ala pièce d'identité donc so nden wadi an biddo adanya cadele pour mbaawa kebde kay juddu en majjani kadi won hen be ngananda horma ils sont même obligés
taw kaari amana ko minum nenema wala ko minum bamma kanko o mu jogi papierji pourtant bura mbawa wadde examen ay yahat on wada representer bamma wala wada representer nenema tene so den wadi so donu yonti wonan problème parce que an kayitaaji ma ko inde janana woni hen so tay ane be on jidani e to bangal kayitaaji so den wadi aussi wada cedele no feewi donc jignabe kambe foti burde darade e kayitaaji juddudi so tawi an yahi maternité wala an andidal to jibinda hadde ma yaltude ton ina foti reglede no hanirta ni wonbe ganda kambe totete dele be bima d'ici une semaine garta sa adi anawra ps kayitaaji cukalel gel sabu so wonden wadi aussi ma waaw yaadu de jaman mais so tawi cukalel daña cedele papier kanko ni na waymo addande mo cedele to bangal jangde mo ko tene en maja neddo a waawa jangude taw papierji ma rewani lawol des fois ada yaha e mairie ji di be ni no be kenyorto abe mbawma addande des erreurs e kayitaaji ma to foti wonde masculin be mbadoton féminin adani dum don fof adda cedele tene sa yahi pour be mbado dum rectifier c'est tout un problème be totete jouruji be bima artel jour sa ari c'est comme si kené dal an wona kambe mbadi erreur mais ko an wodi erreur donc ton aussi abe foti hen wallude be singuli di no feewi parce que eden poti wirtade o do jaman mo gananda horma neddo dañe cedele papier kalidou ba digida ha kabar goddo ile ko agent immobilier kanyum dañ cedele godde en ko to bangé ñawol ya non tigi est tanjigora non wiire non min dir tanjigora ko sénégal tanjigora kay inde yettore ñangi est tanjigora ko kanko kay kanko e abdallah be ko kambe digituno e agence immobilier yi ha dum no gor kanko abdallah non ma taw fudim waande hore mako o yi uduro ye multi service mo golle hen maraw oya kanyum ne wadani dum digere wala maraw ko sikki ko kalisum hiri quoi hiri oppi awad dum naaji waddi mo e wuybe mbadi mo cambriolage tin tolno e milungaaji sappo e go kono non ko burum hawde me hala ha kali amul ba tiagal de on enquêteaji wittoji mbadi police wadi fer ha wadi mo relier kanko e wuybe wonde